الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند ثلاثة نيابر لور رمضان هجرة النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم لقى مكة يوغو مدينة وجنير اتمت الني اتشبن الني اجيغو يا دور بين نيابر لور تتبرو ميلادية دنيغو النبي إيسى وجنيدي دي enogas e joy. En ɗon fasira deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder surol Baqara, en mbalino keña ado ayare ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. جامرا ودويا ولا تقولوا تنبئه لمن أون يقتل مرتد في سبيل الله دودة الله أمواتا بمايبه بل حقيقة أجهم بدو أحياء بيدبه ولكن كوني فيه لا تشعرون أن ماتتاكم غيندم مبما. تو آيار دو فسر ماري حلاب أنا إنسيت إن لورتيا دو آيار كينيا هانو كور جمراوية واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. إن بطنو فسر غنو كينيا باو جمراو أرتي ويلتني مؤمن إن قبلة o holli ɓe nda qibla ka ɓe tokkata, nden heɓugo maɓɓe qibla ɗo ɗum nder timmudugo ne'emaji Allah on ha dow ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam. Nden ha ɗoɗɗon sei o wi'ata ɓe ɗaɓɓitira wallinde be nanta muñal. ase haɗo izanan ɗo hokka ɓe habaru woodi shaniji goɗɗi feere mawɗi ɗo wara. muñal dow ɗume bo? dow ko tammi heɓugo ɓe ɗo, sei bako o yecca ɓe ko heɓata ɓe ko koodi ko memata ɓe, sei o yecci ɓe ndano ɓe waɗirta muñal. dede to hunde nde wari nde fotti waɓɓu maare jippi ha ɓerɗe maɓɓe, na walla maare ko sungulla maje jippi, to ndano ɓe heɓirta ɓe muññita. kanjum ɗume? muñal tawon. to kanjum woɓɓe nder moɗi ɓe tafsiru bana en wi Ibnu Adiyatal Andalusi anko wi asabru haɗɗo sumaye on. sumaye ɗon nder ko wallata goɗɗo hananta deidei muñal. kanjum waɗi woɓɓe nder modi ɓe ɓeɗo soma lewru sumaye ma shaharu sabri, lewru muñal. ay sumaye goɗɗo muñanan deidei kala ko yiɗi fu, nda ɗum aɗo wondi be majum, a nyamata, a yarata, a waɗata haaje, aɗo wondi be majum ngam ɗume? ngam faggita ko baraji dow tokkugo umroje Allah. nden woɓɓe wi'a muñal ɗo ɓi adama muñyitinama dow ko heɓata ɗum, ay timmudugo ne'emaji ɗon dow waɗugo isti'abu teddungal ibtila'u. toni ɓi adama wawan o ronda muñal kujeji mawɗi mawɗi, to o yotti bo ne'emaji jawmirawo timmida ha ɗo makko. to kanjum waɗi jamirawo wi fasta'inu bis sabri nden wassala. julde fuu wallan goɗɗo
ha dedei caniji mawɗi mawɗi. kanka on irin ka en bolli annabijo sallallahu alaihi wasallam idha hadamahu amrun faza ila salati, to hunde mawnde wari ko habaru feere mawɗum ɓe mbi nda yimɓe kaza en ɓeɗo wara ɓe hippan wuro madina, to annabijo se nanga se o husita o waɗa ka julugo. to ha nder julde to tum ɓe heɓata ɗumaninatu mako ɓe nanta sakinatu de'ende. to haɗɗo jomirawo se sappi mumini en woodi ko ɗo wara. ɗume on ɗo wara ɗo? ngam may ko warta ɗo fuu ɓe wallitoro dow hunde man, to nde wari nde jippi dow maɓɓe se ɓe waɗa muñal, kanjum woni wallinde maɓɓe be ɗume bo be nanta julde. nden sey jomirawo wi'ata ɓe inna allaha ma assabirin, jomirawo ɗo wondi be ɓe en be nanta muyɓe. kanjum nder yimɓe balaga ɓe wi jomirawo waɗama nder jumla mobgal mumini en ɗum ɓuri balaga dow o acce dow a mufradu. inna allaha ma assabirina ɗo jomirawo ɗo wondi be nanta muyɓe, mana ma iya jomirawo, gondal jomirawo ɗon ha mo wawi muñugo. nde a wawi a muñi fuu to a anda ɗo wondi be Allah. kanjum ɓe mbiyata kala agdaru koddiroje ko ibtila'u turete ha muñal pat, ha a fa'a ha muñal pat ɗum moƴƴe on ha dow maɗa, ɗum latante ɗum moƴƴe on ha dow maɗa. ngam hunde ne'ema ka watte a daya jomirawo ɗum masibo on ha maɗa, nden torra ka waɗete a ɓatta jomirawo bo ɗum moƴƴe on ha maɗa. to seeɗo ayare ɗo nde ɗo sappa ɗume on warata, kañum nder modiɓe tafsiru ɓe mbi e lallay ayare ɗo dow siyaqu to a laari sira annabijo sallallahu alih w sallam no yaaɗi ayi nder lewru rabiul awwal ɗo ɗon on jihadi farliɗina, nden ɓe ngaɗi sariya arande je boak, nden sariya je sha'ira, nden albadrul ula, ɗi pat maji bo kono fe ayhamaji. nden nder lewru rajab ko shaban alqibla waylita husitina toy, husitina suudu kaba dow no ɓe ɗon no husita no baytul muqaddasi. to nden ɓawaɗo ɗon seɗɗa jomirawo wi o timminani ɓe ne'ema on, sei o hokki ɓe habaru woodi ko ɗo wara, amma ko warta ɗo fuu majum ɓe joga muñal ha majum, ngam Allah ɗo wondi be maɓɓe. ɗo sappa ɗume? ɗo sappa konu badar. nder ayi konu badar waɗi nder lewru sumaye 17 lewru nduɗo ɗo, kanjum nder lesɗe araɓe jotta fuu a tawan hamɓe ngaali ban 17 ñande lewru man, jemmare man ɗum ñandere man ɗum ñandere ɓe gatta bana boki on, irum iftaru en irum ɗume fuu, ngam ɗume siftorogo ñandere badar. ko waɗi jomirawo vollan ko waɗi ɓe gaɗata noon teddungo ñandere man, ngam kono badar en tammi en tawan ka suratu ali imran jomirawo wi yawmal furqani yawmal taqal jam'ani, ñalawma man on gonga be fewre fu sendidiri. wato wala ñandere mawde ha diina islama ɓuri ñalawmare kono badar. to nden ko fe'ata be maɓɓe ha badar ma jomirawo se sappi ɓe se wi'ata ɓe wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi amwat, ta mbi'e taqulu haɗo itiqadu, ngam nane ma ngaliban ɓi adama o wolwon ko o nuɗɗini, ko o waɗi itikadu ha ɓernde makko, o haɓɓi kaza ɗo nonnon woni, se o wolwane. kanjum ha wi'ego ta wi'eɗo, mana ta nuɗɗinema, ta wi'e liman yuktalu on mbareteɗo fi sabilillahi amwatan, ta wi'e mbareteɗo fi sabilillahi ɗo ɓe mayɓe, aa bala ya jomirawo wi hamɓe ɗo ɓe yeɗɓe. ɗo haɗɗo ayare ɗo nde wari nde ɗo hokka en habaru wi'eteɓe shuhada'u shaydiɓe. jomirawo wi himɓe anda mbaraɗo fi sabilillahi, mana mbaraɗo ha dow ɗatal Allah, ta wi'e o mayɗo. to ko nden ko ayare ɗo wala kono waɗay, na kono waɗay bo sariyaji waɗi, amma habre waɗay, wala nda julɗo mbaraɗo. sey ñande badar, ha ñande badar sahaba en 14 ɓe mbari, kamɓe on saydina. nden ayare ɗo bo nde jippi hedde ko badar waɗa, to amma woodi mbaraɓe ha makka do dina maɓɓe, irum sumayyatu dada amaru no yasirin be nanta baba mako yasiru man, ɓe pat maɓɓe ɓe mbarama ɗo dow fi sabilillahi. irum maɓɓe ɗon ɓe mayde fe'ani ha dow fi sabilillahi, bana wartoɓe diga habasha. ayi komboje ɗiɗi on, kombowal gotal yotti, kombowal gotal ngal yuti, ɓe pat maɓɓe ɓe mayi. to irum maɓɓe ɗon diga ha makka. nden madina man warugo woodi mahiɓe. to amma ko sappete haɗɗo nde ɗum maqamul ibtila'i on, kala mo ɓe mbari fi sabilillahi pat jomirawo se waɗan ɓe albishir. hadis on ɗon lollogol ngol ummu harisata, o warta o tawa annabi gorko mako mbarama, o wari o tawi annabijo sallallahu alaihi wa sallam, o wi annabijo e to gorko am, annabijo wiyatama oɗon fi firdawsi, oɗo ha firdawsi. to se ɗum latanimo seyo, wato jomirawo hokki ɓe hamɓe habaru nda ko warata ɗo bo
mbarugo fo an haton amma mbaraɓe ɗo fana ɓe mayɓe to haɗɗo jomirawo wi ɓe yeɗɓe noyi kayfiye ngendam maɓɓe woni naam en ɗo andi mayde nanema jismu ɓi adama on mayata be nafsu maako ko kuma nafsu maako on mayata nanema jismu ka ɗum wi'a'u on boro on tan ɗo jogi nafsu ko wi'ete mayde nafsu on mayata ruhu ɓi adama mayde heɓata ɗum mana kanjum mayde shafata ɗum ɗume on sila hakkunde ruhu ɓi adama be jismu maako kanjum on woni nafsu yonki maako kanjum on woni sila hakkunde maji ɗiɗi kanjum wakkatel ɓi adama kanjum woɓɓe feere ɗo fassitira ko woni ruhu kanjum on woni wa'ayu ɓi adama ko kuma idrakat je ɓi adama amma ko laati nafsu laati ɗum bana gada on ko kuma ɗum jisru on hakkunde nafsu be nanta ruhu man to lallay to nafsu goɗɗo maayi jismu maako hala mum sali accan ruhu maako ruhu mayatako kanjum waɗi diga wakkatel ɓe losata yonki ɓe ɗon losa yonki ɗo ni ɓandu tan mayata aɗo andi dede ko fe'ata fuu aɗo yi'a aɗo nana aɗo waɗi ihaɗa be majum ha nanta woɓɓe feere wi'atama aa hatta ruhu mama no wodi ko jokkata ɗum je bone ko nanta belɗum nder man on azabul kabri woni ko kuma albishir ko nanta muminen to amma ɗume on waɗi je mbaraɓe fi sabilillahi istisna'u jamirawo wi na ɓe mayɓe ba wala taqulu lillaman yuktalu ta wi'e on mbareteɗo ayi wargo ka fe'i ta wi'e mbaraɗo fi sabilillahi ɗo o mayɗo to ase holli mbareki feere mayde feere mbareki feere mayde feere kanjum waɗi jamirawo nde wari wollugo ala nabi sa sallam en tawan ka a suratu al imran to wama muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum afa in mata aw qutila mayde feere mbareki feere ɗume on woni mayde ka kanjum woni timmugo ngendam ha ɓandu timmugo ngendam ha ɓandu laata ɓandu kugal maru timmi hewru ka sendu nyola ko ndu sankita sendu ire be lawlaw ngam ta ndu sukla himɓe kanjum wi'ete mayde kanjum bo ɗum ɗo wara ɗume ɗum ɗo wara ajal mana wakkatiyel ngel goɗɗo jomirawo hitani goɗɗo mayata waɗi o mayata to warego bo eno ɗum woni kanjum bo ɗum suura mayde on amma na bo mayde nde ɗabi'i ba mana aɗo caka ngendam maɗa ko ɗume maɗa ɗo yalɗiri sei ɗum wara ɗum ta'a ngendam man to ha ta'ego ɗo kanjum waɗi to dow fi sabilillahi ngendam ɗo nan ta'a jus'u nder ngendam may luttan miɗo ena en ɗo fama ngendam man ɗam luttan amma be no jawmirawo muuri be no o sappiri kanjum waɗi wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi am watan ta wi'e mbaraɗo ha fi sabilillahi ɗo o mayɗo mbaraɗo ɗo ta wi o mayɗo bal ahaya jawmirawo wi bal haqiqa ahaya o geeto ko kuma ɓe yeɗɓe to se en lara to ha kamɓe nda ɓe ɗo ɓe sendiri be ngendam amma bo ɓe yottai mayde ndeya to ɓe ɗo luttiri sifa ngendam goɗɗam feere to noyi ngendam maɓɓe man wayi haɗɗo se en lorta hadisa ji annabi sallallahu alaihi wa sallam nde ɓe ƴamtimo ngam sifa ngendam maɓɓe man ɗo nandi be ngendam meɗen ɓe nyaman ɓe yaran ɓe waɗan ko ɗume en ɗo andi lallay to goɗɗo mayi kuɗe mako ta'i o hoti barzaku ɓe wi'ay en o nyaman o yaran ha lahira a ɓe heɓanan mo ɓandu je jogata kañum to wotan barzaku ɗo ɓandu ɗon je leɓidirta be ngendam ɗam barzaku sei ɓe hoosa ɓandu mako mana ɓe hoosa ruhu mako ɓe lowa ha ɓandu nduya to ndu barzaku ndu duniyaru ko kugal mum timmi to ngendam barzaku ɓe wi'e en woodi nyam woodi yaru woodi nemaji goɗɗe feere aa ko ɓe sappi en ngendamji barzaku imma albishir har abada imma bo inzaru mana ɗum yangada alamaji yangada har abada ɓe mbiye en woodi nyam woodi yar woodi ko hewtata goɗɗo barzaku ni baraji ibada ɗo hewta ɗum do'a saro ɗo hewta ɗum do'a ɓiɗɗo salihijo ɗo hewta ɗum e ko nandi e maji ɗo hewta ɓe ha ngendam barzaku banda shuhada'u
shuhada ngam to laari ayare man irum mare jippi hananta suratu ali imran to la tasbanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يقوموا بهم الله خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين جمد دم آرمي حتى آجمان حتى فسري كانوا كلائري حتى habala heyaun ɗo ngendam man ɗo mari sifaji ɗi goɗɗo weltinirta be ngendam ha duniyaru pat woɓe feere nder modiɓɓe bayen bolota ko nde ko ɓe en ɗo fassira dedei hakkilo maɓɓe ɓe dedei andal ngal Allah yofanta ɓe ha zamanu maɓɓe dow man ɓe fassirta ko kuma sembe faamuji ummatoje maɓɓe dow man ɓe watta fassaruye maɓɓe kañum nde ɓe ƴamti annabijo sallallahu alaihi wa sallam annabijo sewi ruhuji maɓɓe ɗon ha sogo godoje colli goɗɗi feere ɗon hudurin colli man ɗo ɗiɗo fiirida be maɓɓe nder aljanna ɓe ɗo ñaama nemaji feere feere woɓɓe feere nder modiɓe tafsir ɓe wi a'a asali kamɓe ɓe renata ko yawmal jazai mbaraɓe fi sabilillahi ɓe renata ko yawmal jazai a'a hamɓe diga wakkati mbareego maɓɓe diga wakkatiyel man ɓe hotata aljanna dare kanjon ɓe ɗon nder firdausi ɓe ɗon nder nema Allah ɓe renata ko se ɓe mana ngendam barzaku wala ha maɓɓe hamɓe ko kuma sifa ngendam barzaku no woni ha maɓɓe na no woni mo maayi mayde ɗabi'i ba woɓe wi a'a na nder aljanna ɓe wonata ba hamɓe mbaraɓe fi sabillahi ɗo ɓe ɗon amma ɓe ɗo ha kombi aljanna dedei teɓoji nemaji ɗi aljanna pat ɓe ɗo nemiɗirna be maje to haɗɗo enen se en wiya ɗo pat takallufu on darugo tefa noy ngendam ma wayi ɗum takallufu on waɗugo itlaqu majum fassira dedei no lafzuji mai wardiri ɓuri hoyango fassiroɓe bala heya jomirawo wi haqiqa ɓe yetɓe se en laara ɗume on ngendam en laara ɗume on woni ngendam bana ɓi adama anda ɗum o yeɗata ko seto ɗume seto oɗo ñama oɗo yara ha nder ñamugo yara man totton nemaji ma ko woni totton bo suno be seyo woni amma ngendam ɗamɗo ɗo ɓe ñaman ɓe yaran o yuudu ngendam meɗɗe amma hamɓe seyo tan wala suno kañum waɗi nde Hamza goɗɗo hoyɗi o laari bappa annabijo sallallahu alaihi wa sallam Hamza nde o laari bappa annabijo Hamza dalila bo waɗi zamanu tabi'ina en ndiyam wari diga hosere udu man irti goɗɗe nder genale yimɓe udu nden ɓe ɗaɓɓiti ɓe eggina ɓe hoora ɓe ha dedei ilagol memataɓe ha ɓe ɗo eggina ɓe ɗo totton goɗɗo feere fe'i se mi'i walu memi kosngal Hamza bappa annabijo sallallahu alaihi wa sallam diga nde o suppiti sey iyam nde o ɓamtini sey iyam wurti nden iyam may ɗam ɗo ura o doggi o aminul madina vindani Hasanul Basri nda ko fe'i wi e lallay anko Hamza anko woni sayyidu shuhada'i to se holli en ngendam man ɗo holli en alama ngendam man iyam ɗo dogga ha ɓandu ase to iyam ɗo dogga ha ɓandu ka mayayi hunde to nde wati iyam doggata ha ɓandu mare ay to ni hunde nde wati ko goɗɗo mayi iyam ka dari amma shuhada'u iyam ɗo dogga ha maɓɓe ase famni en kalimol ngol jomirawo wi en bala heyawu ɗo to ɗo en wala haje takallufu en hora ɓe ha lahira en wala haje takallufu en hora ɓe ha aljanna en wala haje majum ɗum pat a'a en ɗo mari haje en waɗa tafakkur en hefta irum ngendam toy on irum ngendam may no ɗam hebroto ɗum ngendam on yuwasi hayatana mana ɗo yaada be ngendam meɗen nda ɗum ɗo ɗum nakla on tan bana yimo wiyata la tazunnu bi anna mawta maytukum innama huwa naklatun min hahuna mana ɗum nakla on tan sotti on tan shabahu ɓandu maɓɓe acci en amma ɓe ɗon nder ngendam ɗam jomirawo yerindani ɓe to Allah famni en irum majum to kanjum jomirawo wi bala haya on walakin la tashuruna hamɓe ɗo ɓe yeɗɓe amma on matatako ɗum on waɗi on matatako ɗo on ɗo ha alamu feere hamɓe ɓe ɗo ha alamu feere mana alamuji meɗen ɗi feere feere wala tawasulu wala jisru en ɗo fasirake balle ɗo foodi ɓe ƴami en irum majum ngendam ɗam en yeɗata na kanjam tan woni ngendam ba to en yiɗi bo en wiya nder ngendam ɗam en yeɗata mamma ngendamji goɗɗi feere ɗon to goɗɗo ɗaani oɗo hoyɗa ko o wala hoyɗa oɗo hoyɗa o hoyɗan ɗo o laaron o yahi babal feere o waɗi kaza o waɗi kaza o waɗi kaza to o fini sey o tawa na non ba to ko o laari ha koyɗol ɗo ɗum waɗayna
ay to ɗum waɗay o yi'atano ɗum, to ɗum waɗayno o yi'atako no. Wala no watta a yi hunde feere, himo a laara goɗɗo feere o ɗanan o hoyɗa ɓeɗo haɓa, ko kuma goɗɗo fimo ɗo ko o fino taw o ɗo wokama, ase wodi ko waɗi. Jotta kam ko waɗi ɗo ni na ha o woni jotta ɗo ba woni, mana wala jisru ko famnata mo nda ɗo no woni be toya, amma ɗum ɗon kam. To en ɗo fassira irum man, ɓeɗon mbiya ɗum alamul khayali, nder alamuji ɗum woni kanjum watta to goɗɗo ɗani, kanjum waɗi jomirawo oɗo soma ɗoyiɗi wakkati go ɗum mayde on, wallahi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, ko oɗo mayna on jemma, mana oɗo soma ɗoyiɗi ɗo ɗum mayde on, ko allahu yatawaffa lanfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. ay ɗo pat oɗo soma ɗoyiɗi ɗo ɗum miñi ko mayde on. kanjum watta to goɗɗo ɗani o dillan alamu feere, o yahan o fotta be arwahuji goɗɗi feere, o waɗan shaniji goɗɗi feere nuraniya, goɗɗi feere zulmaniya. kanjum waɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi lam yabqa min al nubuwati illa al mubashirat, wala ko lutti ha nder shani annabaku sai mubashirat. ɗum on woni mubashirat bo kanjum on woni ɓe ƴamtima annabijo e konni mubashiratin o wi ru'ya saliha yaraha rajulun salihun. shani annabaku diga nyande annabijo acci duniyaru ɗum timmi, wala ko lutti seeɗume sey almubashirat, kanjum on koyɗol. ɓe ƴammo ko woni koyɗol ɗo almubashirat ɗo, o wi koyɗol salihiyol ngol goɗɗo salihijo larata. kanjum de ɓe sendi ɗo, hakimu tirmisi o holli hananta deftere makko shama'ila, o tindini dedei hadisol ɗo no ngol famerte. o wi koyɗol ɗum jus'u on nder jus'u 49. to a sendi annabako a waɗi ɗum kashi ko kuma a waɗi ɗum geɓe 49 koyɗol hosan yebre. kanjum waɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam hedde ko annabako waranamo koyɗol on, ko fe'ata fu seto o laari ɗum waɗi lebbi 6 be mako, nden o nasti kallowa mako ha lol hira, to ton no foti ɓe wayu. kanjum waɗi nde o wurti, kanjum annabojo to o laari o wi annabi ibrahim wi hoyɗi laari allah umri mo, o wi to koyɗol annabol gongol wala fewre ha mako. to haɗɗo kanjum waɗi koyɗol, kanjum ma ɗum ngenda on, ɗum ɗo sappa en ramzu nder rumuji on. kanjum min ko ndeyi miɗo ƴona sakiraɓe, miɗo wiya en ɗo daynanumo meɗen hakkujeji goɗɗi feere, kanjum on haɗi en faamugo ko ɓuri en ɓattugo. a tawan goɗɗo ɗo tefa hunde dayinde, nda ko woni ha mako ha ɓandu mako ma o timminayi faamugo nde, nder majum on woni koyɗol ɗo. to haɗɗo ɗo famnan en ngendam ɗam alladhina qutilu fi sabilillahi wala tasbiru alladhina qutilu fi sabilillahi wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan ɗo bala haya'un walakin la tashuruna. ngendam man ɗum ngendam on ɗam ɗo hawti ko wi'ete muqawwimatu ngendam pat, mana sifaji ko ngendam hosata fu, nyam, yar, nemorɗi, belɗumji, kayefaji feere, ɗum pat majum ɗum ɗon ha nder majum. nder majum ngendam may ma ɗam ɗo mari khususiya ɗam goɗɗo feere heɓatako sey to o mbarama fi sabilillahi. kanjum en ɗo mbalano hala hamsa ɓe mbine ɓe goɗɗo feere laarima nder koɗon ƴemmo e ko a ɓuuri yiɗugo, o wi wala komi ɓuuri yiɗugo sey mi yeeɗitine mi mbare fi sabilillahi, mi lora mi yeeɗitine mi mbare fi sabilillahi, mi ɓera mi yeeɗitine mi mbare fi sabilillahi ha nde ujunere, hanko kanjum on ɓuuri yiɗugo. kanjum waɗi nder mbaraɓe ha uhudu, nder ɓe arti silmugo goɗɗo feere sahabojo o mbarama, nde o mbarama nden ɗum sukli ɓiyiko, nde ɗum sukli ɓiyiko nda baba mako mbarama, nde baba mako mbarama kono fi sabilillahi ɗo hunde man se suklimo, se o wari o tawi annabijo sallallahu alaihi wasallam o ƴami ɗum, o ƴami annabijo e noyi cani baba an woni. annabijo sey foɗanimo aya wala taqul liman yuqtalu fi sabilillahi. ay nede ɗo nde arti jippugo, nde sakiti jippugo, nde arti jippugo wala tasbuna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum llahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanuna. kalima on la khawfun alayhim wala hum yahzanuna ɗo kañum on khususiya ɗum jomirawo ɓeddani ɗe. nda ɓeɗo ɓeɗo yeeƴi ngendam, nden ngendam may bo woodi holɗinare ha majam. ɗum on woni holɗinare man ko hulni fu hulnaki. en wi hawfu kanjum on hunde nde warata yeeso ko, husnu bo kanjum on hunde nde saali. boni allah khawfun alayhim wala yahzanuna, hunde nde waɗi nde saali aɗo wasbita kol kaza wari ko kaza wari, kanjum on woni husnu. sey ɗum waɗa mo lazama maɗa, ɗum ɗo lisbindiri be maɗa.
nden khawfu bo hunde nde warata anda lele no nde warata aɗo hultiri anda no nde yettirta kañum se ɗum jooɗa ɗum ɗo waɗa mo khalaja afkaru maɗa ɗum ɗo jillani numoji maɗa ko ndey ayi khawfu be husnu fu wala ha maɓɓe ɗo ɗon nder hususiya ko Allah ɓeddini ɓe hamɓe mbaraɓe fi sabilillahi to haɗo se jomirawo famni en bal kalimol balɗo ngol haqiqa ngol sappate nan ɗo mana kay tawiɓeɗo ɗo ɓe maɓɓe ɓe ɗon yeeɗi amma on matata ko ngendam man wala mo heɓata ngendam man se mo mayiri irum mayde maɓɓe mana se mbaraɗo fi sabilillahi kanjum on en andi nder baba ko fasirinte ko ɗen hanko ha surol arrahmanu ha wajanal jannatani danin ɗo wajanal jannatani dani ɗo ko nde soɗo fasira jannatu shuhudi wo jannatul maarifi ɓe ɗon jannatu shuhudi kanjum shuhada fi sabilillahi hamɓe ɓe yeɓɓe ɓeɗo nder aljanna diga ɓe yottay lahira non nun bo arifina arifiyen hamɓe ma ɓe ɗon nder aljanna diga ɓe yottay hananta mana ɓe maye ɓe yotti hamaka ɓeɗon nder ne'emaji majum mana tindingo ne'emaji ɗiɗo ɗo kanjum ɗo ɗum hususiya on nder moƴƴe ɗe jomirawo hokkata mumini en Allah waɗi e nder maɓɓe to haɗɗo bala yawno lakin la tashuruna haqiqa ɓeɗo ɗo ɓe yeɓɓe amma on matata ko ngendam maɓɓe nam ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون جمراوي ولنبلونكم muñalgo wasta'inu bisabrigo ndeɗo sappaɓe ko tammi fe'ugo be maɓɓe hakkonu badar e ko warata ɓaawo badar kañum jamira wi wala nabluwannakum bi shay'in mi jarriban on bi shay'in wala nabluwannakum bi shay'in haɗɗo waddugo kadi wiyata waka min garatina fazaka allahu libasal juuɗi wal khawfi bima kanu yasnauna ko woodi yimɓe ɗon yimɓe wuro ɓe jomirawo waddani ɓe gonga ɓe sali jomirawo se yerɓani ɓe weelo ɓe nanta kulol ngam koɓe hulata aa haɗɗo shay'u on shay'u ɗo ngol wari ngol laati fasila hakkunde ibtila'u man be ko warata man diga haɗɗo ayi hoyni tedduɗum man min waddanan ɗon misaluyel feere ni ko nandata bana kaza on amana kaza man الله إلى الطائفتان أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله ليحق الحق بكلمته ويقطع دابر الكافرين كو هادو دوندو onon ndako on yiɗi on fotta ayi hamɓe badar ɓe wurti bo ɓe wirtayi be nanta shiri habre ngam konuji ɓe wurti arande pat habre waɗayi hamaji se ɓe wurti ɓe fa'i badar ɗo bo na be anniya ɓe yaha ɓe haɓa ba aa ɓe yaha ɓe ata Abu Sufyana tan ɓe jaɓa ndalabu ɓe waylita ɓe warta be anniya ɗo ɓe wurti nden wakkati ɓe yehi ɓe yewti ɓe daayi ɓe yehi ɓe yetti ha nokkure nde se ko wala ɗiya ɓernde makko to ay si jomirawo laati kulol man ɗum jus'u kulol on bi shay'in min al khawfi non juu'ugo fayin to haɗɗo moɗi ɓe tafsir woɓe feere ɓe maɓɓiti ɓe mbiya juuɗo ɗo sappe dede koɓɓe mana kokke fe'oje irum hokkere ko waɗata ndiyam wara to o wala fungoji wonna ko kuma a fungoji ɓendayi e ko nandi e majum aa woɓe feere ɓe wiya aa weelo may ayni maago ɓe wurtan ɓe dillan jahale warta ɓe wala ko ɓe ñaama ay ɗum ɗo fe'a konuji feere feere an ko nabi sallam oɗo wurta feere joɓari timma sei to jomira waddi moƴƴe muɗum ko mujisaji goɗɗi feere nden ɓe heɓa ndiyam ɗam ɓe yara e ko nandi e majum non noon irum Abu Ubayda tan ɓe wurtuno ɓe dilli sahilu ɓe yehi ɓe renndi ko ɓe ñaama ha ɓe pat ɓe taƴi kiita jotta kam ɓe pat maɓɓe ɓe maayoɓe jomirawo so yerɗini ɓe dabbawa ambar nga wurti diga nder ndiyam nda ɓe pat maɓɓe ɓe taƴi kiita jotta kam ɓe mayan laama haalata se ko wala ɓe mayan weeno mbaran ɓe ɓe ɗon ka ɓeɗo bo dow maayo maliya ɓe ɗon totton ɓe waali ɓe ɗaani se ɓe fini ɓe tawi dabbaw wiyete nga ambar ɗum lingu on kanjum ɓuri mawnugo al huutu ɓuri mawnugo ɗo ngam kanjum waɗi
nde ɓe wurti ɓe tawi ɓe ngaɗi istiya ɓe wi to nda ɗabbo en anda nga ñamete nga na ko nga ñamete nga si abou ɓeydata wiɓe a en ñaman jotta kam to en ñaami to en koti en ƴama annabijo nga ñamete nga na ko nga ñamete nga ayi se ɓe waɗi sangere maɓɓe ha totton ɓe jooɗi ɓuri lewru ɓeɗo ñama dabbawa gota nga timmaki ɓuri lewru nder man mawnugo maga wecco maga ɓe darna wecco maga ni ɓe lora ɓe wowa wecco ɗo bo ɓe haɓɓa ni na ɓe haɓɓi becce ɗiɗi goɗɗo wara tokka dow ngeylo bo omta kafay makko memata ko ɓe hawti saabo en 20 ɓe sigi ha luggere gite maga tan way maɓɓidagi luggere ma kin mawnugo maga to kanjum waɗi ɓe mofti kusel man ɓe kooti ɓe waɗi joɓari maɓɓe nde ɓe warti annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde ɓe warti annabijo ɗon annabijo ɓe mbiyata ndaɗaɗa ko ɓe tawi annabijo se wiyata ɓe ayi won hillu maɗuhu hillu waɗɗa huru ma uhu wal hillu maytatu ay ndiyam teku kanjam ndiyam majam na ɗam seniɗam tamba ɗam sennojam yimɓe science ɓe binciki se ɓe hefti ɗum on waɗi ndiyam teku kanjam na ɗam seniɗam tan ɗam sennojam se ɓe tawi ɗam ɗo mari darajatul muruha lammegol hunde lammude to nde wari ha hunde kugal mare ko nde ɗum mbarugo bactéria on kañum ta yiɗi hunde ma nde joɗata nde ñola sigude ha lammuɗum woni to a sigi ɗum ha hunde lammuɗum deydey no nde manda kañum ta kol soroɓe lari en laara no ɓe sigirta lare manda be ɗume be manda ɓe sigata ngam ɗume to ɓe sigi manda to bactéria ɓeddata ko waɗan hifage je daraja muɗum may woɗima kañum waɗi annabi sa sallam wi wal hillu waɗɗa huru ma uhu wal hillu maytatu ndiyam teku kanjam ɗam ceniɗam na ɗam ceni ɗam cennojam nden bo maytatu ko maayi ha nder teku fu kanjum Allah arti hirsinima na way se to a tefi a noon a hirsita konoy ba kanjum annabijo wi on ɗo jogi joɓarina e on ɗo jogi kusel ɓe wadda ɓe hokki man kuma annabijo o ñaami ngam hollugo ɓe ɗum dagi ɗum to haɗɗo kanjum on ɓe fassiri kanjum on sheyɗu man ɗo kala ha weelo man warata fu ngo timmiditako ngam jomirawo arti sappinanema wala ɗumɗona ko ɓe shey'in minal hawfi wal juu'i nden non nafsin minal amwali ha ustanego jawle non na ustanego jawle man ma e laran dalilaji to wari ko fe'anuji feere feƴƴi ko kuma a sirigo konuji wari goɗɗo se hosa jawdi muɗum pat o wadda irum no feƴƴi hanga jeysul usrati kono tabuka ay annabijo sallallahu alaihi wasallam o ɗaɓɓiti koɓe en wadda jawle maɓɓe mana komojo wadda ɓe siriya ɗum wari ɗum feƴƴi wakkati saɗende wakkati gala'ul asari ñamdu marata tsada nden wakkati guleeli ko mojo yiɗa accugo saare muɗum annabi wi to ɓe mofta jawdi koɓe sakla koɓe sirita kono ɗo ay haɗɗo ɗo ɗon ɓe daɗidiri woɓɓe feere nder sahaba en se hosa ko mari fu reeta wadda ɗum seydna oumar to o waddi annabi ƴami o sofi o waddi reeta jawdi makko ko lutti bo noy o sigani iyalu makko annabi wiyamo Allah barkiɗin ko a waddi Allah barkiɗine bo ko a lutti ayi nder man seydna bakar nde ummi so o hooti pat ko o mari man o waddi seydna ousmane ayi aɗo annabi seydna oumar o tabbiti diga ñandema o wi abakar daɗatake ngam ko nde o ɗona tanafusu be makko sey ñalawmare man ñalawmare tabuka to ñandere man on o tabbiti lallay o daɗatako to haɗɗo ayi abdourahmane no awfin o hosi jawdi woro o rufiya yeeso annabijo dirham meje mo jooɗi haɗɗo larta mo woni ha gaɗa to hananta nafikel ɗi kay yimɓe feere ka riya on watta naway ngam Allah ɓe watta ba ayi woɓe feere bo ɗon tampuɓe wala ko ɓe mari sey cammoje gawri ɓe nanta cammoje mamarɗe mo tuntuma goɗɗum feere ñamata ɗum goɗɗum ñamatarke ɓe hoosi kanjum ɓe gaddi annabijo woɓe feere bo dibinoje ɗe pat ɗe waɗi suusa ɗe waɗi gilɗi ɓe kosi ɓe waddi annabijo nafiken se wiya noyi kay Allah wala haje kuje feere kam to irum majum ɗo kanjum on waɗi ayi seydna ousmanu ñandere man ɓe gaddi jangal ma ko warti ɗan kaso madina ɗum wuro filoɓe on waɗe ke al ada araɓe filo jangal ma ko warti diga sham geloɗi 950 ɗi pat ɗiɗo rimdi donge nden ɓe waɗi dongle ñamdu bo wala ha madina ɗan kaso en wari taari o wiya mi soodi kaza ɓe ɗo waɗa sukul musayada o ɓedda se nde yetti kololuwa jotta kam wane on soodi ngam wala on foti ɓurna ceede nde waɗi ɗo se seydna ousmane wiɗɗi pat maji ɓe yara ɗi yonde annabijo o waɗi ɗi fi sabilillahi nden ɓawɗo ɗon ay o hoosi pucci 50 o hawti o wi ɓe yara yonde annabijo o ɗon o hoosi ceede dirham dinaru dubure o wi ɓe yara ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ha warti ɓawɗo ɗo ɗon ɗinta ma asiru ma ko sappo oɗo mari ko susiyaji sappo ɗi hanko tan mari ɗi nder sahabo en kanjum on o wi ana alladi jahastu jeysh al usra min on shiri kono saɗede to ayi wakkati en ɓe hoosi jawle ɗo
ɓe wari ɓe rufi ayi ɗe usti wakkati ɓe waɗini annabijo waɗani kono fi sabillahi ɗo ayi ɗe usti ha ɗoɗɗon ko ayi ma ustari may waɗay jawle may ɗi timmi kañum waɗi ɗe patmaje mo waddi fuu janngo so heɓa ko ɓuri ko waddino hannde man mo waddi fuu janngo so heɓa ko ɓuri ko waddino hannde man kañum waɗi nder may en anndi seydna abdourahmane auf ɓaawo annabi sallallah alih w sallam jawdi ɗuuɗanimo ha nanta o rellino o waɗa ñalawmaare woore o wiya ɓe saaha ko woni saare makko ɗo pat o wecca dada makko so o wiya abdourahmane auf hanko yerde hoore makko ko ndey o wara o tawa roɓe annabijo o ƴama nder maɓɓe o ƴami dada julɓe o wi annabijo mi nani annabijo wi nder sahabo en am woodi woɓɓe feere ha ñande dargal ɓe jiyatayam useni fuu mi yiɗi a yeccam miɗo nder maɓɓe na ummi salamata o ƴami abdourahmane ibn auf o wi nde o ƴammi ummu salamata wi mi yeccete amma mi meta yeccu ko gomojo ɓawama a wala nder maɓɓe nden oɗo wo ko so wori waɗi sadaka ko woni saare ma ko fuu fajiri bako kikiɗe jahangal ma ko gotol warti saare men nde panɗe heewi ko waɗi annabijo sallallah alih sallam arti ɓen allahuma barik lahu fima aɗa wa makka allah barkiɗinmo ko o hokki be ko o lutti fuu sey jawdi men yo ƴuufa en andi seydna ousmane ɗo o waddi jawdi ɗo wono rufi yeeso annabijo do annimo baraka wiyatamo bo hande diga hande torra metata ko heɓa ousmanu mana hunde feere metata heɓa ousmanu ko memata dina mako taskiya ngam ko tammi feɗugo ɓe makko ɓawo ɗo annabi warti yeccimo diga wakkati men kañum waɗi hanko oɗon nder ɓe jawle mako ko ɗo lutti ha hande en andi wuro madina fundu ousmane no affan ɗon hotel mako ɗon ngesa dibinoje mako ɗon ɓeɗo waɗa zatul awkafi ɗo senda ɗum 50% mana kamsin filmia ɓe turana makaranta yatime en kamsin filmia bo ɓe waɗa no muujodi ma ngam dalila ɗume dalila do annabijo sallallahu alih wa sallam to haɗɗo wa nafsi minal amwali ɗo cheyu ɗo se wari huwi nda a laran sura ustake amma na ustari feere ndi yahata torra ba a ustari on ndi barkiɗinta jawdi ma wa nafsi minal amwali wal anfusi non yonkiji bo fayin ayi ha nder kono badar man yimɓe ɗon mbaraɓe sahaba annabi sa sallam noyi mbarata ɗon ɓe 14 mbara to amma nde ɓe wari yahugo uudu ɓe ɗo wurti badar ɓe 3 ɓe 13 kamɓe on wurti kono badar yaaliri badar dow ko sahi sahihul buhari nden nde ɓe wari badar ɗo ɓe wari ɓe kawti ha nokkure badar man 14 mbarama ayi lutti 200 be 29 ko 200 be nanta 10 200 en mbino 300 be 13 nden 14 mbarama warti 200 be 99 lutti yimɓe badar hamɓe on hooti ayi nder maɓɓe nder mbaraɓe on ubayda tumnul harisi ayi o woni i bappa annabijo sallallahu alih wa sallam abou muawiya kañum annabijo sa sallam aɗa dilla hajjatul wadayi ɓe yetti badar se sahaba mbi mi nani urdi ɗo ura haɗɗo ni ɓuri uroyngol misikri annabijo sallallahu alih wa sallam wi innahu abou muawiya ayi abou muawiya baba muawiya on abou ubayda tumnul harisi ɗum bappa hanko tan dottijo haɓe yaaliri kono badar hanko on tan dottijo nayejo yaaliri kañum waɗi cheybatu allah waɗi nde on nder sayɗiɓe cheybatu mbari mo o mbayn andi ka nanta siraji o banni ayi ɗoɗɗon yonkiji men usta amma yimɓe no yehi uudu koɓe umma yahugo uudu ɓe ummani dubure koɗeke woɓɓe usti en laara non no yehi kono lasabu yehi lasabu ɓe dubunoy ɓe dubu tati koɗeke ɓawaɗo ɗon ɓe ɗon ɓe usti en lora en laara noyi on ummi yehi kono yehi umratul qada'i en andi ɓe ɗon ɓe dubure ɓe 14 mana ustugo yonki man ɗo nde jomirawo arti wala namdanakum bi shay'in min al khawfi ɗo selata ɗum jus'u on bana sura bana wodi ko usti amma fil haqiqati ɗum ɓeddi on bi suratin aw bi ukra to kañum waɗi jomirawo wi aɗaɗamu chemin kaw fi al ju'i o nattumen sama wassamarati non samaroje bo to banni laatata a tawan jomirawo waɗi nder ibtila'uji ko jomirawo man waɗanta mumini en man ayi nder may samaroje maɓɓe fo ustan no samaroje bo ustirta on ndema se on tawa on keɓayi ko on tammi heɓugo ha ngesa man ko kuma aa samaroje man ɗe wara ɗe wonna ko kuma aa hokkere wara wonna ɗe warta ɗe ɓendayi e ko nandi e majum amma pat a tawan ɗum suura on dow ustari amma fil haqiqati nde jomirawo arti tongi ibtila man nante be chey'u to se ɗum laata ɗum nama on bi suratin aw bi ofra nden jomirawo se o waɗi tasiru ayare man o wi wa bashiri sabirin waɗan muyɓe albishir to ayara nde ɗo sawi hikkimaji ɗuɗɗi ayi ha ibtila'u jomirawo o hettini ibtila'u man o wi wala nablu wannakum min jarriban o mana han kon watta ibtila'u man
amma nde wari albishir so wi annabijo hokkuɓe albishir ayi o sendi ayara man hakkunde makko be annabijo sallllahu alih wa sallam ngam ɗume teddingo annabijo ha ibtila'u ko memata yonki o dayni annabijo totton o naftiri be bawɗe makko tan hanko on jaribata en ɓe ɗume kulol weelo ustanogo samareje ustanego yonkiji so wi annabijo waɗuɓe albishir wa bashiri sabirina beɗi me a senirta ɓe alladina ida asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ɓen on woni muyɓe ɗo hamɓe on to masibo heɓi ɓe alladina ɓen ida nde tawi musibatun masibo asabahum heɓi ɓe kalu se ɓe mbiya inna lillahi minon ɗo min hoori fi amin ha allah wa inna minon bo ilayhi faki makko rajiuna min gartata to a laari siyaɓo ayre ɗo bako en lorta albishir ɗum muyɗo mari allah jarriba ma a muña to a andi ko sawi ha nder albishir ma en andi ha nder qur'anu jogiraɗo ɓe innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi gayri hisab ɓen on jomirawo hokkanɓe horsitataɓe se muyɓe kanjum ne'ema ka allah waɗani ɓi adama wala ne'ema yetti muñal wala ne'ema yetti muñal muñal kanka ha a warini ka pat ka mbotka ka warira ka yeeso ɓaawo dow les hak muñal a wariri pat a tawan muñal ɗo wooɗi ɗo hawti sifaji mboɗenga fuu muɗum timmidi kañum waɗi muyɗo ko nde oɗo mari albishir nden a yi jomirawo o wi o jariban en so o wi to masiboji man heɓi ɓe ɓen on woni muyɓe ɗo hamɓe on alladina sabatu musibatu to woodi masibo heɓi ɓe to yiɗi hawfu man to yiɗi juuɓu man to yiɗi nafsunul amwali wa samarati man to yiɗi anfusu man ɗi pat maji to woodi gotol ngal heɓi ɓe pat ɗum noon woni wolde maɓɓe inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna inna no minen lillahi allah min wodani ɗo ruju'u lornugo shani men ha allah on ha an waɗi hoore maɗa a waɗay hoore maɗa ɓe waɗi shawara be ma bako ɓe waddena ɓe waɗay shawara be maɗa an fa a simti hoore ma tawi a ɓi adama tan no a wariri ma a anda sappo ay diga ɗon woodi mo waɗima ase mo waɗima ɗo hanko on mari haqqe ha dow maɗa hanko on mari bawɗe timmuɗum ha dow maɗa ngam o waɗi ma hunde kañum ha ɗo yimɓe tawhidi wiyata fa in yu'azzib fa bi mahbil adli wa in yusibna fa bi mahbil fadli manat to a huy kuugal baraji jamirawo warjiti maɗa o hokkima baraji ɗum moƴƴere on na dole allah hokke baraji ma ay hanko tagima ay ha an ma ha saare maɗa aɗa mari bawɗe a waɗan ko yiɗi sappo mo tagima wala bawɗe dow maɗa nden wa in yu'azzib fa bima bil adli to ayi allah yangiti goɗɗo ɗum laɓɗum adila ko on hankon mari al qudrat mutlaka awjadaka fi adamin a wala no o waɗima a ɗon no yiɗi o watta be maɗa oɗo mari bawɗe ma kañum waɗi nde ha ibtilaw ayi o hettini hanko waɗi ngam sennugo annabijo sallallahu alih wa sallam to haɗo tawi inna lillahi masibo heɓima a ho'i shanima a horani allah ayi a wartanimo kenan hanko waɗi ngam man a maccuɗoma ko hanko marima no yiɗi o watta ayi a hokkiti allah shanimaɗa fuɗɗode kenan mabda tawi wa inna ilayhi rajiuna nden min bo karshe am hama komi hotata to a heɓi fuɗɗode be timmode fu karshe am bo ha allah hotata ayi a anda no a fuɗɗiri allah fuɗɗima a anda a hotata bo ha allah hotata ko woodi a yata feere woodi mo selata nan fata nokkure feere waɗata ko to a senane ma a hokkiti allah kare muɗum hokkutugo allah hokkitimo kare mako ɗo to kanko bo o moƴƴete o waccata maɗa mana a timmini sifa ubudiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ummatoje caliɗe ɓe heɓayɗe annabo en caliɗe pat ɓe heɓay kalimol inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ɗum nder hususiya ummatore annabi sallallahu alih wa sallam ɗum ɗo nder khasaisu ummatu muhammadin ummatore annabi tata heɓi anoyi modi ɓe heftiri bo sey ɓe tawi wakkatel yaquba annabi yaquba wakkati o wi wa asafa ala yusufa wobde baɗɗayinahu min al husni ko wa huwa kazim wakkati o wi wa asafa ɗo ɗum noon o woyti dow suno mako o wi so naw ɗum suno ɗo a yiɓe anda kalimo noon wakkatel man da wakkatel man ɗum on o wiyatno o feƴƴi be makko ɗo inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna haɗɗo annabijo sallallahu alih wa sallam nde goo
oɗo suudu seyda aicha dada julɓe pitilla sey ñifi nde pitilla ñifi annabijo sey wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun se seyda aicha wiyatamo annabijo am deyna ɗum hunde feere feƴƴi pitilla o ñifi o wi kala ko memi muminijo sunatamo pat ɗum masibo ɗum wiyete kala ko sunata muminijo no ɗum famɗiri fo inde majum ɗume inde majum ɗum masibo on ngam man to o wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna jomirawo wallitamo haɗoma ɗo haɗɗo ummatoje arandeje ɓe heɓay kalima ɗo se ummatore annabijo sallallahu alih w sallam nden wari hadiseji shahidi kala nde masibo heɓima pat to ni masibo ɗo a taɓɓirigo be kalimol inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna jawmirawo bo wattitinte ko ɓuri masibo man jawmirawo wattitinte ko ɓuri en laara asira wakkati ibrahimu ɓi annabijo sallallahu alih wa sallam eggita ay ñande may nangue moƴƴi nden ay maria dañimo o hokki goɗɗo nden lansarin koyen hañum on musinintamo ha lansarin koyen oɗo musininamo ɗo ɗoɗɗon on humma ɓandu mako saati ha o maayi koɗeke modi ɓe arti yecci en hanko annabijo wala no watta o acca ɓiɗɗo gorko ngam al'ada ɓiɗɗo gorko ronan baaba hanko bo wala annabojo ɓawa mako kanjum waɗi dole ɓinguel mako gorguel ka maya wala mo lutti e se sayida e fatimatu zara feere mo ɗum ay kañum ma ɓawa mako lebbi noyi lebbi joyi ko jeego waɗi tokkimo o haɗɗo aynowi hanko annabijo nde ɓe waddanimo ibrahima may ko o wi innal qalba la yahzan wa innal ayna la tatma wala naqulu illa ma yurdi llah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wa inna bika ya ibrahimu la mahzunun wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o wi ɓernde sunan gite bo ilnan gonɗi amma min bollota ko seko yardinta allah ngam may ɗum on min wiyata inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna min ma allah mariya min bo ha allah min hotanta amma an ibrahimu min ɗo sunani mayde maɗa wa inna bika ya ibrahimu la mahzunun o kañum nde a wi kalimon ɗo fuu allah wattitante ko ɓuuri kañum ko hande mayɗo waɗan mayɗo mayanima kalimon ɗon a wiyata a ƴona bo inde mako innal ayna la tatma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdi llah inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna sey a ƴona inde maɗo maɗa a wiya inna ya fulana bika la mahzunun to a wi ɗo ni allah wattitinte ko kuma allahma ajirna fi musibatina wa abdullah hayra min hako e pat ɗum hadise jum fillama diga to annabi sallallahu alih wa sallam allah masibo heɓno warjam dow mako wattitinam bo ko ɓuuri to kañum ummatore annabi sallallahu alih wa sallam nde laati ɗum ummatu amma duna on mana ummatore yettande kala ko a andi waɗi fuu hamare ɗum moƴƴere on ɗum wari dow suura ibtila uma ɗum moƴƴere on ɗum wari dow suura sunoma ɗum moƴƴere on kala no a yiiri fuu a taw ɗum moƴƴere tan ngam dalile mo bo dalile annabijo meɗen muhammad sallllahu alih wa sallam nam أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أولئك ɓeɗoɗo ko ɓeyaton maɗa salawatun yafuyeji alayhim ɗo dow maɓɓe salawatu min rabbika daga jawmiɓe wa rahmatun e ne'emaji wa ulaika ɓeɗo ɗo humul muhtaduna hamɓe on woni kanditiɓe jamirawo se tindini en e o jarribi iɗum jarriboje ɗo ayi o arti o sappino o jarriban se o wi wasta'inu bisabri wassala wallitire be muñal e julde ayni o fuɗɗiri nden o yecci en to woodi mbaraɗo nder moɗon ndano o waɗi na way o mayɗo ba oɗo yeeɗa ngendam goɗɗam feere on ngam allah tan andi on ɗam woni nden o lori o yecci ɓe o jarriban ɓe be nanta ɗume kulol weelo ustanego jawɗe ustanego yonkiji ustanego samareje amma o wanni ɓe albishir nden to masiboji ɗe heyiɓe ɓe mbi kalimol ɗo inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna jamara so wi ɓeeɗo ɗo ayi ɗo daraja ɗiɗaɓa on dow daraja arande ha ayi nde o tindinino en muminen hatto ha fuɗɗode bakara to so o wi en noyi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna ko waɗi ɗo ɗon ɗum sifaji maɓɓe tan o tindini haɗɗo bo sey nde o yitti en
nda ko ɓe heɓata ɓe nda ko heɓata ɓe nden to heɓɓe ɓe muñi jamra sabi ulaika alayhim salawatun min rabbihim ɓeɗo ɗo ay yaafuyeji salawatun ɗo ɗum yaafuyeji on mana jomira waɗan ka yaafuko ɓe aybeji maɓɓe waɗan ka yaafuko waɗi jomira haɗɗo oye feere waɗi ittisa'u nder modi ɓe toni ayare nde ɗo sappa yimɓe badar on to ase haɗɗo on ɓe heɓi yaafuye mutlaqu ɗum jomum annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata wa ma yudrika anna allah dala ala ahli badrin faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum e ko andinima allah ɗelliti ayi ka waɗino dalila ɗume ka waɗi dalila goto nder yimɓe badar man oɗon nder yimɓe badar nden o ɓeeti amma ɓeetare ɗo na dow kasduba dow enɗam on annabi jo tori allah maɓɓa habaru fa amet alayhi ambabu yawmejin fa hum la yatasaalunakum habaruji maɓɓa hakkude tawi ɓe makka anda ko ɓe wontirta taska kono ɓe yaha nden hatibum ne o wi baltata so o windi ɗera on o yerbini yimɓe makka ka o yerbini yimɓe makka ɗo dow fa ɓe taska annabijo ɗo wara ayi ɗum sudditugo asiri annabijo o ayi ha zahiri majum ɗum nafika ko on kodeke o nufayi ɗum hanko o nufi histugo yimɓe maako ɗo haɗɗo ndeka feeti ayi ɓe hefti ɗum bindol maako on ɓe gaddimo ayi so annabijo seydna oumar wi se ɓe taɗande makko bakat nafaɓa o waɗi nafika ko annabijo accan mi taɗande makko nden annabijo wiyata innahu badriyun o yaliri badara wa ma yudrika anna allah ɗala ala ahli badaran fa qala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum e ko andinima allah ɗelliti do yimɓe badara o wi huwe ko yiɗi fu diga hande mi yaafi on to haɗɗo kañum wiyata ulaykal alayhim salawatun yaafuyeji ɗo kañum o e feere wawano waɗa ittisa'u maka dow tawassu en bolliri kañum e feere wawano waɗa ittisa'u maka diga haɗɗo yimɓe badar ɓe irum ɗo feƴƴi be maɓɓe ɓe muñi to hamɓe ɓe heɓi yaafuye mutlak ɓe heɓi yaafuye mutlako ayi hamɓe yimɓe badar be banni jemana wi yaafi e fofa waɗay ɓe waɗi taqa'usu ma aa ɓe ɓeddi tiiɗal ha ibada en dani en andi bo ɗuɗɗum fu feƴƴi ha nder maɓɓe bana irum ko feƴani ya wiju hayfata ayi hanko fillama ha mako oɗon nder yaroɓe kuje ɗo mana ɓe hokki habaru o amilijo seydna oumar on ambassadeur nden ɓe waddi habaru ɓe wi ñande man o yari o wiki o wari o juuli be maɓɓe seydna oumar ƴoolimo nde seydna oumar waɗi ɓe waddimo ittimo taw nden hokkiti goɗɗo feere jaɓa darde makko nde waddimo so wiyatamo nda ko a waɗi o wi wallahi la ajli dannaka nden ɓo ɓe ya penno en o wi mi ɓoccete o wimo a wala no a ɓoccirama fota a ɓoccama o wi a mi ɓoccete dow nassi o wi a min ɗo shahidtu badran wa udan wal kandaka wal mashahida kullaha ma rasulillahi wa ana uminu billahi wa rasulihi nden wa qala llahu laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ɗayimu oyi nda hujjam mi yari amma ɗume go'o min ɗo mi yaliri badar mi yaliri uhudu mi yaliri kandako kay kala hakkunungo annabijo yi fu min jaɗi nden bo miɗo nuɗɗini allah be annabijo muɗum nden jomirawo mo wi laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ɗayimu wala gacce ha dow ɓe en amanu wa amilu salihati dow hunde nden ɗum ko ɓe ñaami ko se seydna omar wi ajibu jaabemo abdoulah ibn abbas hibrul umma o wi aa inna hadha al aya usrun ala man qablana wa hujjatun ala man ba'dana o wi aya hande wala ko turjumane qur'an ay seydna abdoulah ibn abbas wala ko turjumane qur'an ay annabijo nangi hoore makko ay hanko on juulano ay oɗo ha suudu ya penno makko maymunatu hanko seydna abdoulah ibn abbas wato ɓe ya penno en ɓeɗo mari tarika ɗuɗɗum oɗo wala suudu ya penno makko annabijo walana suudu man se o wi'a to ummi ñande man o ɗumi no o heɓrata hayru o wi annabijo ɗum ɗum ñalomare marde o wi hande kam mi heɓan hayru so ummi o dolli ndiyam annabijo wari nangan so tawi ndiyam ɗo foomi so o wiyata mo moyɗo o waɗi kugal o wi min on annabijo se nangi noppi mako ni wari juulidi be mako to annabijo ɗo juula feere so o darra ha ñamre annabi nare annabijo ñamre annabijo annabi se waɗi tamo wartiramo ha nare mum annabijo se nangi hoore mako wiyata allahuma faqihu fi dini wa allimhu tawila allah famnumo dina andumuno bo tawiɗo andal fasore qur'an kañum andal fasore qur'an hanko tan wala ko yettimo kañum waɗi to seydna ayare toni ɓe wima abdoulah ibn abbas fassiri nde to haala man feere nde woni kañum
nde hanko Abu Juhayfata o hokki hujja makko dow ɗo kanjum on waɗi o yari ko o yarata ha o wiki nden Seydina Umar wi a famay ayare ɗo amma jaabe mo nden Seydina Abdoulaye ibn Abbas jaabi mo wiya ayare ɗo nde hujja on ha saaliɓe mana laysa alladina amanu amsanu junon fima ɗaymu ha ko saali ɗum hujja on bo ha ɓe warata amma ayare nde kaɓɗo ha dow haala yarugo man innamal khamru wal maisur wal ansabu wal azlamu rijsun min amali fajtanibuhuna إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون on hembiɗonona o wi to ñande man on ko harmiɗina kañum Seydina Omar o ummi o wi to alhamdulillah intayna Seydina Omar oɗon nder ɓe yaray mban fil jahiliya to wala fil islam kanko o meeɗay wuydugo diga jahiliya ma sappo no kañum hakkilo ko meeɗay yerdugo mban woɓɓe nder sahaba en ɗo waɗa tarhisu wakkatiyel ayaje ma jippi arande woɓɓe maɓɓe yara woɓɓe ɓe yarata ko yasaɗo kanel kamil no sen tawi kan yasaɗo seɗɗa ha nder suno bagarama ɗum fima ismu kabiru mo nafino ismu akbar mi nafima kañum woɓɓe acca woɓe feere yara hanko meeɗay yerdugo ko ñandere kañum nde ara ɗo jippi se o wiyata intahayna kañum waɗi o wi mi ɓoccete Abu Juhayfata nde Abdoulaye ibn Abbas hokki hujja ɗo o ɓoccitamani Abu Juhayfa se tikkinimo oɗo nder yimɓe Badar hanko Seydina Omar o andi ko waɗi o ɓoccimo ngam ɗume ngam irsa'u shar'i o tabbitina sharia ko beedeke oɗo ɗo goɗɗo Badar oɗo mari geldi mako fuu amma o tabbiti sharia ɗo mako sey Abu Juhayfa meeɗe volongo bo sey hijjere ragarere hanko Seydina Omar o hijji hijjore makko kache oɗo waɗi ha Arfa ɓe ummi o happiti o wi ɓe tefanama Abu Juhayfa ha woni fu wara dole makko o sodidira be makko ɓe tefimo wi mi yata to e paɗɓe sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe mawni bi ha yeeso annabi jo ko moy ɗo nana to an a kaza mi mami kaza o wi mi yata daƴƴer sende ɓe waɗi o sayi ɗum nasti hakkude maɓɓe woɓe feere ɗi sende Abbas bappa annabi jo nasti hakkude maɓɓe nden waɗi sulhu hakkude makko be makko nden ɓe naruki ay Seydina Omar hoositi be lebbi seɗɗa nden o saydina ɗo to maɗa ɗume ko famete ha ɗo lallay hanko waɗi tabbiqu sharia amma be banni fuu o oñama doole makko o yelditana Abu Juhayfata en ɗon minda irum makko to Allah yerɗi ɗo en tammi wangitingo irum maji ngam ɓeɗon ɓe ɗuɓɓe yimɓe Badar man irum man feƴƴani ɗum kanjum waɗi en gaɗani ɗum unwanu fu en fuɗɗi fasirgo ɗum Allah famnu en ayare man ɗo lutti seɗɗa ulaika alayhim salatu rabbihim wa rahma e ne'emaji wa ulaika humul muhtaduna kañum waɗan ko Seydina Umar o wiyata ni'mal adlani wal al ni'mal adlani madalla adilaye kuji ɗiɗi ɗo a jarriɓe ɓawo a jari ɓawo bo a loro a moƴƴani madalla kanjon al adlani ɗo ɗiyeji on kanjon e ulaika alayhim salawatun wa rahma yafuyeji ɓe nanta ne'ama kaɗo ɗo nden o ulaika humul muhtaduna kanjon woni ɓeddani kanjon mana ɓeddanego ma alhamdulillah سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره